Derɗiraaɓe wondaɓe on kofnama on gelanama khairuji e dede meɗi mi holla on himɓe ɓe mi créani compte TikTok monétisé e nonnon derɗiraaɓe miɗo mari bo groupe chambre dede kala mo mi créani compte TikTok fu mi resa mo ha groupe mai e nonnon min be kudiɗirawo am inchallah min ɗo matotiri wakkati o remplisi condition ji mako min monétisanamo compte mako TikTok. E kala mo min créani compte TikTok monétisé fu min watan mo ha nder groupe mai e ngam majum en wara nasta nder groupe mai banni hami holla on nda dede groupe man ɗo, nda groupe mai ɗo windi chambre de monétisé tammi on lari groupe mai ɗum créama lodi seɗɗo, nda himɓe bo ɓe mi waɗani, nda himɓe e ummugo nden man ɗo himɓe nayo mi créani compte TikTok monétisé e mi tammi on lari e dede groupe man ɗo e derɗiraɓe nda dede prix créugo man ɗo, prix man ɗo ɗum 5000 ɗum boro 5 e nonnon nda numéro ji on matata to on yiɗi créugo bo 692 46 13 46 kallabi whatsapp inchallah e nonnon derɗiraɓe mi wi créugo man ɗum boro 5 e nonnon kala mo mi créani compte TikTok monétisé fu mi yerɓanamo dede no o huwirta, mi yerɓanamo dede adresse ji mako fu e nonnon derɗiraɓe mi wata mo bo ha nder chambre de monétisation heɓa min ɗo wondi kala ko ndey fu. On yettama, on yelanama khairu e nonnon to miɗo wati on banni ɗo miɗo andi nda wayne be wane mi créani compte TikTok monétisé en ɗo wondi inchallah. On yettama derɗiraɓe, on yelanama khairu, kala mo hutinirta TikTok fu hani o créa compte monétisé. Assalamu alaikum.